Fulɓe Fuuta e kala nanayɓe haala Pular. No fotta wonde si mo kala okkii ko mari, haray wudduɗo alaa. Nde yewtere taariha Fuuta Jaloo, ko dokkal am min Alhajji Malaaɗo Jallo, Baali Kure Timbi Madiina Pita. Miɗo anndi non buy no ɓurimmi anndude e faamude o taariha Fuuta Jaloo. Kono non le kadi ko ɓe anndaa ɓen ɓuri ɗuuɗude, ko ɓen mi woni e yewtude. Miɗo torii non kadi kala ɓurɓe lan anndude ɓen, yo ɓe anndinan mi heɓa feere no mi anndinira ɓe anndaa ɓen, sabu lekkun kala e ndooku mum. Miɗo anndi kadi wonde yimɓe buy no ɓucci seeɗa e kala dambuɗe taariha Fuuta on. Min non mi faala hollude taariha Fuuta on fow, ittude ka Fulɓe ɓen arnoo Fuuta, ardi e diina Islaam kan, haa annasaara ari Fuuta bonniti alsilaamaaku on. O taariha mo mi yewtata, alsilaamaaku mi hollata. Ko ko waɗi Fuuta Jaloo e nder duuɓi 200 ado Porto arde, mi hollata. Ko no diina Islaam naatiri Fuuta, no Fuuta laamoraa haa Porto naati. Jombinde en fow non no fotti wonde ko Fulɓe ɓen naadi diina Islaam e nder Fuuta. Ko honno non Fuuta wonirnoo ado Fulɓe ɓen arde? En fow hiɗen anndi Fuuta ko pelle e lombi, boowe e kollaaɗe. Wo ko hoɗunoo Fuuta ko jalunkeeɓe, remooɓe waaña. Seedee mu'un, misiddaaji meɗen buy ko innde jalunke mari. Wano Baami Kuree ka amen ko firi e Sooso, ko caangol baami. Wano Ninge Lande, Ninge ko na'i, maa Lande kadi jinndata ɗon. Woni haa neeɓi aroyi Fulɓe, tawi hinaa julɓe. Ɓe ari, ɓe tawti jalunkeeɓe ɓen, ɓen werni ɓe. Ko ɓen mawɓe me'en innaynoo Pulingin. Goɗɗo e ɓen, inneteeɗo Koli Teŋella, arno ka me'en Fuuta. O laamii leydi ndin duuɓi ɗuuɗuɗi. O woni Geme Sangan Telimile. Haa jooni batte makko no yi'oo ton. Ittude fii makko anndaa Fuuta, hewtude hikka e 1988, woni duuɓi 498. Ko on woni maamaajo leñol deeniyankeeɓe ɓen Fuuta Tooro. Fulɓe julɓe ɓen ardoyi doy doy, naati Fuuta, ukkiti e ɓen heeferɓe. Tawi hiɓe wondi e maasuyeeji maɓɓe, na'i e dammi. Hawri jalunkeeɓe ɓen rema reena waaña en, ko ka binnde canɗi e ka kollaaɗe hoɗi. Fulɓe arɓe ɓen woni ka pelle e ka boowe, kamɓe e gureele maɓɓe. Tawi ko yo ɓe suuɗo ka pammeeji e ka wuleeji, ka wulaaji, si ɓe rewa diina maɓɓe kan. Iwdi ngol leñol Fulɓe non haa jooni fottaaka. Woɓɓe no inni wonde Fulɓe ko e leydi Aarabu iwi. Woɓɓe no inni ko e leydi Inde. Woɓɓe no inni ko e leydi Australie. Woɓɓe no inni wonde Pullo ko e Bani Israa'iila yalti. Jongande en fow non no fotti wonde woni duuɓi guluuji buy Fulɓe no yi'ee e leydi Misira. Ɓe ardi Libi, ɓe ardi Marok, ɓe ari Moritani, ɓe yaari Maasina, Daande, Jaaliba. Mawɓe me'en ɓen non, wano Ceerno Aliyu Ɓuuɓa Ndiyam, yo Alla hinno ɓe yaafoo ɓe, no winndi taariha Fulɓe Fuuta ɓen. Wo iwdi ɓen, Fulɓe Fuuta ko Aarabuuɓe resunoo jiwɓe Fulɓe Maasina, ɓen jibinani ɓe ɓiɓɓe worɓe. Ko ɗon yalti leñol Fulɓe Fuuta ngol. Hino no holliraa non. Wo ko Saydina Umar ibnu Khattaabu imminnoo koneeli julɓe Aarabuuɓe yo ɓe ar hirnaange Misira. Kala leñol ngol ɓe hawri e mu'un, si hinaa julɓe, yo ɓe noddu ɓe ka diina, ɓe janna ɓe Islaam. Si ɓe sali, yo ɓe gerdu e maɓɓe, ɓe ittina ɓe duuti. Si hawrude ko julɓe, yo ɓe ɓurdu semmbinde ɓe. Ko wonnoo hoore on konu, ko inneteeɗo Umaru bun Aasi. Konu julɓe ɓen hewti leydi Misira. Ɓe tawi ɗon leñol Fulɓe ngol tuuba. Ɓe tunni ɓe. Ɓe wondi ɗon haa seeɗa. Aarabuuɓe ɓen faalaa hootude ka leydi mu'un. Julɓe heyɓe ɓen torii ɓe yo ɓe accan ɓe ko janna ɓe. Umaru bun Aasi yamiri Uqbata bun Yaasiru e Aarabuuɓe goo yo luttu janna Islaam on. Julɓe heyɓe ɓen okki hoɓɓe mu'um ɓen jiwɓe ko ɓe resa. Wano Ugubata, yeesoojo fulɓe ɓen okki mo jiwo mu'um. O resi, on jibinani mo worɓe nayo. Afo on inna A'aribu, kon woni maamaajo uururɓe ɓen, hiɓe yette Ba e Balde. Ɗimmo on inna Wane, ko maamaajo feroɓe ɓen, hiɓe yette Sow. Tammo on inna Boɗewal, ko maamaajo jalluɓe ɓen, hiɓe yette Jallo. Toolaajo on inna Da'atu, ko woni maamaajo dayeeɓe ɓen, hiɓe yette Bari. E on zurriya ɓen nayo, yalti waliyuuɓe buy. Ka uururɓe, yalti Sayhu Muhammadu Aali Kali, jammanooɗo Nduye. Ko on woni maamaajo Nduyeeɓe ɓen. Ko on arnoo haa Jaafuna leydi Sarankulle, o janni Islam. Zurriya makko on haali Sarankulleere. Ko ɗum oya faalanooɗo taafinɗinde leñol fulɓe, nanunoo si inni Nduyeeɓe Labe ɓen, hinaa fulɓe, ko Sarankulleeɓe. Ɓayti hari himo ɗenƴitiiɓe seeɗa. Ka jalluɓe, yalti Sayku Aljuma Ibnu Ilo. Ka feroɓe, yalti Sayku Muusa Sow Keebaali. Ka dayeeɓe, yalti Sayku Fooduye Seeri e miñan muuɗum Fooduye Seydi. Ko ɗin zurriyaaji ɓen Aarabu addi Islam e nder Fuuta Jaloo. Hino no diina kan naatiri Fuuta. Aranu, julɓe ɓen e heeferɓe ɓen wondi e hoore ɓuttu e pottal. Tawi heeferɓe ɓen ko woni haaju mum ko gimi e gami e yaro beere e multaldu. Ɗum fow tawi ko piiji ɗi Allah yiɗaa yarlaaki. Ɗum satti fota e julɓe ɓen. Ɓen tawi bee ɓe tiindondira kamɓe e heeferɓe ɓen. Taalibaaɓe ɓen neltondiri yo ɓe fottu e nokkuure ka ɓe tanƴinii hoolaare no woodi. Fii yo ɓe haldidu no ɓe waɗa e koo ko ɓe yiɗi. Hello kala iwri taalibaajo mawɗo. Wano Timbo iwi Ceerno Ibraahiima Sambeegu ibnu Nuuhu, seydiyankeejo jannguɗo fota, nunɗuɗo, jon yurmeende. Labe iwri Ceerno Mammadu Sellu, kaaliduyankeejo mo ley Bilel, takko Popodra, lollirɗo innde Alfaa mo Labe. Koyin iwri Ceerno Saalihu Balla, Kulunnanke, Yette Balde. Kollaade Kanka Labe iwi Ceerno Aamadu, iwdi Siriifuuɓe. Keebaali iwi Sayku Muusa Sow, Fugumba, Karamoko Alfaa Saajo, seeriyanke jooma ganndal yaajungal. Ɓuriya, Ceerno Samba waliyuujo heewuɗo juulugol. Timbi, Ceerno Siree mo Burkaaƴe, Ceerno Sulaymaana Coro. Fode Hajji, Fode Ishaaqa. Ko ɗii nokkeeli jeenay, Timbo, Fugumba, Ɓuriya, Keebaali, Kollaaɗi Kanka Labe, Fode Hajji, Labe, Timbi e Koyin, wontoyi diiwe arane alsilaamaaku Fuuta Jaloo. Karamokooɓe ɓen. Ɓe e kuraaje lamɓe, ka pitahoy binnde laawol, ka senngo ñaamo mo no yaade Dalaba. Ɓe yewtidi fota, ɓe haldidi buy. Saa'i woo saa'i fii hita heeferɓe ɓen hippo ɓe. Ɓe yaari non haa ɓe hewtoyi Fugumba. Tawi non ɓe waɗii halwaaji buy, tippude e ko ɓe yi'i kon. Ɓe on tuma non hari ko ɓe mari ko laaƴe e ndagaaje, e ɓaaru, e lampuraaji, e fanfarooje. Ceerno Samba mo Ɓuriya timminani ɓe kaamilu on. Ɓe waɗi urɓa anndugol si ɓe foolay heeferɓe ɓen. Ɓe fow ɓe haldi yo ɓe fampo dundukke hino Fugumba. Si ɓe fow ɓe fiɗu, haray no wondani ɓe e polgal. Ɓe fampi, ɓe fow ɓe fiɗi. Ndagaaje ɗen jeenay cinkondiroyi nokku ngootu. Ɓe immini konu maɓɓe, yahi Keebaali. Sahindinoyi Jan Yero Puli, lanɗo heeferɓe Keebaali ɓen. Ka yahugol e ka artugol hay gooto yi'aali ɓe. Ɓe satti kadi lappol sete heeferɓe no iwaynoo Ɓunndu. Ɓe jatti ɓe dolle ɗen, ɓe sahindini ɓe hoore teene dow giten. Ɗin piiji ɗiɗi ɗenƴini fota heeferɓe ɓen. Ɓe fow ɓe tumbondiroyi Talansan, daande maayo ɓalewo. Julɓe ɓen arani ɓe. Ɓe haɓidi hare mawnde. Julɓe ɓen fooli. Lanɗo heeferɓe ɓen iggadi. Kala fattoyiiɗo Kankalabé, ko bonnere makko nden tiiɗi wo, hay si ko warɗo hoore, ko yaafaaɗo. Ɓe fottani e nder Fuuta on fuu, hita miskiino maa ko ɗum wulline. Ɓe haldi bonnuɗo ɗin sariyaaji fow ko sahindinteeɗo. Ɓe halduno kala ko wondindinta julɓe, mi waawataa sifanaade on sariyaaji ɗin fow. Ɓe waynondiri yo mo kala waɗiroy jihaadi ka leydi mu'un e takko ton. Ɓe joɗɗini fonndoodi larme julɓe ɓen, hino inɗe taalibaaɓe wonnooɓe hoore jihaadi ndin. Ko Alfa Ibrahima Sambeegu mo Timbo, e Alfa Muhammadu Sellu mo Labe, e Ceerno Samba mo Ɓuriya, Ceerno Saalihu Balla mo Koyin, Alfa Mahmuudu mo Gonngoore, Alfa Ahmadu mo Kollaaɗe Kankalabé, Ceerno mo Sigon, Ceerno mo Buruuji, Ceerno Siree mo Burkaaƴe, Ceerno Sulaymaana Coro mo Timbi, Ceerno Abdurrahmaan mo Maafi, Ceerno Hamjata mo Kankalabé, Alfa Muusaa Sow Keebaali, Foodee Mahamuudu mo Dalato, e Foodee Saalihu mo Tarawore, Hamjata mo Kankalabé, Alfa Muusaa Sow Keebaali, Foodee Mahamuudu mo Dalato, e Foodee Saalihu mo Tarawore, Foodee Isaaga mo Timbo Dalaba, Foodee Ahmadu mo Saare Boowal, e Foodee Kaba mo Kuuru. Karamoko Alfa Ɓayti hewtitoyii Timbo. Ɓe inni yo ɓe waɗu jihaadi. Ɓe yanñina Fuuta hello gaɗa Jaaliba. Tawi ko inneteeɗo Konde Sori Biraama laamii ndin leydi. Ka juurugol maayo Jaaliba, almaami on fotti e henndu, haqqil maɓɓe kin wilii e 1766, ɓe dummbaa duuɓi 4. On tuma tawi sukaaɓe karamoko Alfaa ɓen fow ko paykoy. Lamɓe Fuuta ɓen e mawɓe Timbo ɓen halfini laamu ngun siɗɗo karamoko Alfaa, inneteeɗo Ibraahiima Yero Paate mo Maaliki, ɓappa karamoko Alfaa. Ko on inna almaami Sori mawɗo. Hawri ko aaden mo Fuuta fow anndi, ko aaden ŋanaa suusa reedu. Hari kaliifu ngun ko haa ɓe ndaara si karamoko Alfaa ndikkay. Kono ɓe lutti e nden fooyere. Laamu ngun ronki hettaade. Ɗun addi yeddondiral mawngal e nder Fuuta on. Kono le ɓe fooli almaami Sori mawɗo. Ɓe folli ɓe. Ɓe lontiniri ɓe afo karamoko Alfaa on, inneteeɗo Alfaa Saalihu. Hawri ko mo duuɓi 15. Tawi ko waliyuujo ruuɗiiɗo. Sori Biraama lamɗo heeferɓe ɓen gaɗa Jaaliba, arani Alfaa Saalihu. Almaami on fattoyi Bantiŋel e 1783. Heeferɓe ɓen naati Timbo. Sunni jaamiu on, irti furee karamoko Alfaa on. Tawi furee on ñolaali. Wowlooɓe inni, wo fello ngon takko Timbo unsii. Colli inneteeɗi almaami ɗin waɗi tiwre, ɗowdi majji suuɗi furee almaami on. Heeferɓe ɓen huli, ɓe dogi, ɓe hooti ka leydi maɓɓe. Wo Timbo asi gaburuuji tati, surri almaami on e wokka, e ɗeya ɗiɗi, ɓe surri sembuɗe leɗɗe. Fuuta hersi fota ko almaami on dogi kon. Ɓe artiri almaami Sori mawɗo ka laamu. Almaami Sori mawɗo haɓidi e keefeero inneteeɗo Toko Baayero. Ɓe sahindini mo e 1784, takko Fugumba. Konde Biraama arani kadi almaami Sori mawɗo. Ɓe haɓidi e makko. Almaami on fooli keefeero on. Ɓe sahindini mo Sira Gure, takko Heeriko e 1788 maa 1789. Almaami Sori mawɗo haɓidi e leyɗe buy. O yanñi Fuuta Jaloo. Ka hare hakkunde Fuuta e leydi Sankaran, o barmi kanko e giɗo makko, Moodi Muhammadu Jan lanɗo Labe, mo Alfaa Muhammadu Sellu. On ɗon faatii Timbo. Almaami on seenii fii hiwrondiral ngal Labe. Ɓe fooyi, ɓe faatii Labe e 1791 maa 1792. Hawri ɓe laamike duuɓi 34. Ko Labe ɗon ɓe gabrina. Yeddondiral mawngal waɗi Fuuta fii lontagol ɓe. Woɓɓe inni ko geɗal maɓɓe lontotooɓe. Woɓɓe inni ko geɗal karamoko Alfaa hettata, ɓayti ko ndun suudu Fuuta. Fuuta jonnuno laamu ngun. Fuuta waɗi feddeeji ɗiɗi. Ɓe Alfaa ɓen, wonduɓe e zurriya Karamoko Alfaa, e ɓe Soriya, wonduɓe e zurriya Almaami Sori mawɗo. Ɓe lontiniri ɓe geɗal maɓɓe, Almaami Saadu. Ɓe Alfaayaa ɓen janfii mo, ɓe sahindini mo, ɓe taƴi sala makko on e sookeewo ñaamo ngon, ɓe waɗi e horde, ɓe naɓani Alfaa Saalihu mo Karamoko Alfaa. On yi'i ɗun tun o faɗɗaa. Alaa ko ɓe Alfaa ɓen waɗaali fii yo o jaɓu laamaade. O salii lontaade. O inni kanko o faalaaka kala ko hibbata ƴiiƴan julɗo. Ɗun hawri e 1795. Almaami Abdullaahi Ba Demba mo Karamoko Alfaa lontii. Tawi ko feewuɗo, nunɗuɗo. Wo fodde ko o nunɗunoo, ñande goo ka leydi Koyin, segeleere ari ƴetti cofal gerto e hakkunde taalibaaɓe. Taalibaajo goo inni, "Ee, en anndaa si Almaami Abdullaahi no woodaa. Si hinaa ɗun, sugu oo tooñe ɗoo ɗen wattaa e laamu makko." E ɗen balɗe ɗon ɗen o faatii. Almaami Abdullaahi Ba Demba wannu jihaadi fota. O naɓuno konu Ngaabu e Ɓunndu. O naɓi haa Gambi Saara, haa ka baharu hirnaange Fuuta. Ɓe Soriyaa ɓen janfii mo. Ɓe ari ɓe sakkii mo Fugumba, tawi himo iwda jihaadi. Fewndo o juulaynoo subaha ka juulirde Fugumba, ɓe huuɓi jaamiwu on. Ɓayti almaami on salmini, ɓe yalti, ɓeya raɗii ɓe. Hewtitoyi ɓe Keetigiya, sahindini ɓe e binnde Ceekehi e 1814. Hiɓe gabrina Fugumba e ley Bantan hino ɗon. Ittude ɗon woni yeddondiral e hareeji tun hakkunde Alfaya e Soriya. Saa'i woo saa'i ɓe halda no ɓe lontondirira ka hoore Fuuta, kono ɓe ronka ñinnude ko ɓe haldi kon. Wonde ɓe inna yo suudu kala laamu hitaande, o jonnita nduya suudu ɓeru hitaande. Wonde ɓe inna yo ɓe waɗu duuɓi 2, duuɓi 2. Kono kara han laamu jonnitirte. Ɓayti feƴƴii e Almaami Abdullaahi Ba Demba, Fuuta waɗi Almaami Abdul Qaadiru mo Almaami Sori mawɗo. Ko lonti on kadi ko Almaami Buubakar Zikru mo Karamoko Alfa. Ɓe janfii on, ɓe artiri Almaami Abdul Qaadiru. Lontii kadi Almaami Yaayaa mo Almaami Sori mawɗo. Hikkitii ɗon Almaami Buubakar mawɗo mo Almaami Abdullaahi Ba Demba, on inna Almaami Baakar. Ko e fewndo laamu on e 1833, ka Walluha, aduna on fow niɓɓitiri wa jemma, lewru ndun e koode ɗen yiiraa wa tummbere jemma. Ɓayti neeɓii kadi seeɗa, leydi ndin dimbii ka Fuuta. Cuuɗi buy yani, yimɓe buy maayi. Ka Soriya, Almaami Umaru mo Almaami Abdul Qaadiru lontii e 1842. Almaami Ibraahiima Daara mo Almaami Buubakar mawɗo lontii ka Alfaya. Almaami Umaru e Alfa Ibraahiima Daara haɓɓitii bee Fuuta fotta. Kono hawri laamu ngun alaa doole kadi. Tooñe e yawre ɗuuɗii e mayri. Yurmeende ɗuytii e leydi ndin. Miijitee wano kumma bitee. Yo aaden ittine na'i fii himo heɓi mayɗo. Hubbuuɓe julɓe yaltiti e leydi ndin. Wano leydi Baylo, Ceerno Mammadu Juhe Laminiya hubbi. Ɓe inni laamu ngun acci laawol Islaam on. Ɓe murtani laamu ngun. Ɓe arani Timbo. Soriya e Alfaya jonnindiri juuɗe. Ɓe fotti e makko heeri ko takko Timbo. Hubbuuɓe ɓen fooli almaamiiɓe ɓen ɗiɗo. Almaami Umaru fattoyi Koyin, Almaami Ibraahiima fattoyi Keebaali. Hubbuuɓe ɓen naati Timbo. Hubbuuɓe ɓen nayi e Dambo. Hubbuuɓe e maɓɓe. Ɓe kala ko ɓe tawnoo e misiide nden. Ɓe waɗaano huunde mawɓe ɓen e rewɓe ɓen e sukaaɓe ɓen. Ceerno Mammadu Juhe faatoyii Baylo. Jamaa makko on hooti Baylo. Almaamiiɓe ɓen ɗiɗo e jamaa muuɗum kañum kadi arti Timbo. Karamoko Abal, afo Ceerno Mammadu Juhe on, immanii almaamiiɓe ɓen kadi. Fuuta on fow yiitidi Ɓe fotti e hubbuuɓe ɓen kadi. Ɓen sahindini Almaami Ibraahiima Daara. Almaami Umaru lanndii yo Almaami Saamoodu faabu ɗum. On non, Afrik on fow heɓaali wa makko e añude annasaara en. O yamiri keemo ko Bilaali e Mori Finjan yo faabo Almaami Fuuta on. Ɓen felli Bokeeto. Ɓe fooli hubbuuɓe ɓen e 1870. Ɗum woni hikka duuɓi 118. Karamoko Abal molti, yalti e hoɗo Bokeeto ngon, suuɗoyi e nder fitaare, woni e wirdagol. Mori Finjan en inni, yeenay kaŋŋe kala holluɗo ɓe ka Karamoko Abal mari. Inneteeɗo Rahiimi Nusi, tawi ko taalibaajo Karamoko Abal, inni kañum no anndi ka karamoko muuɗum en woni. Ɓe jonni mo kaŋŋe on. O holli ɓe ka karamoko makko mari. Ɓe jaɓiti kaŋŋe on, ɓe wari mo ɓayti kanko ko o janfante, si ɓe sahindini Karamoko Abal. Ɓe tetti sala Karamoko Abal on, ɓe naɓani Almaami Saamoodu. On kadi naɓani sala on Almaami on Timbo. Bokeeto wonno hare mawnde wondude e maande Fuuta. Ka diiwal Timbi Madiina kadi, Ceerno Iliyaasa Ningelande hubbi. Hino ko wonno sabu kon. Wo ko fewndo laamu Almaami Abdul Qaadiru e 1817, keefeero inneteeɗo Bukari Tambareya ari Koyin. O nangi leydi ndin, o sunni jaami'uuje ɗen, o wari julɓe buy, o saati warrugol non e nder Fuuta on fow. O tafi koɗol kaŋŋe juutungol haa ka koppi. O inni ngol ɗon ɗen ko debbo mo o resoyta on jeyi. O yamiri yimɓe makko ɓen yo jinndu e nder Fuuta on fow haa ka ɓe yi'i debbo ɓurɗo labeede. Ɓe okka mo e innde lanɗo aroyoowo on, ɓe inna mo ko on tiggoyta mo. Yimɓe makko ɓen ari haa Ningelande ka leydi Timbi Madiina. Ɓe hawri e Kultuumi Heera, ɓeyngu Bappa Alasana, lanɗo Ningelande. Ɓe jonni mo koɗol ngol, ɓe yiltii leydi maɓɓe. Hawri Labe e Koyin jonnindirii juuɗe, haɓii keefeero on, ɓe sahindinii mo. On tuma taalibaaɓe tummbondiroyi Ningelande fii ndaarugol ko hombo oo kaŋŋe daganii. Ɓe fotti wonde Bappa Alasana e ɓeyngu muuɗum no fota e makko. Bappa Alasana faatii, acci rewɓe ɗiɗo, Kultuumi Heera e Kulun. On tuma taalibaaɓe tummbondiroyi Ningelande fii ndaarugol ko hombo oo kaŋŋe daganii. Ɓe fotti wonde Bappa Alasana e ɓeyngu muuɗum no fota e makko. Bappa Alasana faatii, acci rewɓe ɗiɗo, Kultuumi Heera e Kulun. Ɓe acci kadi fayɓe ɓe njanɗaali, tawi ɓen no yahi jannde. Sukaaɓe ɓen iwti jannde. Ɓe tawti Alfa Mammadu Juhe, mo Alfa Ibraahiima Reedu Fello, mo Alfa Jaawo Mawɗo, ɗaɓɓiroyi koɗol kaŋŋe ngol laamu Timbo. O taaranaama, o arti Timbi. Al kaŋŋe ko mu'un. Bappa Alasana ƴanti geɓal kaŋŋe ko mu'un kon. Ɓe ronki hettude. Ɓe murtani laamu ngu. Ɓe daakoyii kamɓe e konu maɓɓe, daaka Hubbu, takko Saare Kali, Telimile. Ɓe sahindini Alfa Mammadu Juhe, lanɗo Soriya diiwal Timbi Madiina ngal e 1856, Cankoy, takko Kuusi, Telimile. Ɓe sahindini kadi takko Suuge Kuru, karamoko maɓɓe Ceerno Ibraahiima, mo karamoko Aamadu Haɓɓere Ñaali e garankeejo mo Sooku Daala Sonke. Ceerno Iliyaasa yaari kadi Kinsi, ɓe sahindinoyi Jallali, ngaynaako mawɗo, jon gureele njane, mo ittataa zakka gureele muuɗum. On tuma Labe e Timbi jonnindiri juuɗe, ɓe jiwndi Ceerno Iliyaasa. Ɓe sahindini mo Kinsi Koote, ɓe koti mo e ley Bantanki. Wowlooɓe no inni, wo ñawndale Ceerno Iliyaasa ɗen fow artanno hoore muuɗum haa Ningelande. Ɓe inni kadi wonde sonndu ndaneeru pen yaltuno e furee taalibaajo on. Ndu wiiri haa ndu muti ka duule. Anndunooɓe ɓen suumi geece mum ugginii fii hita ɓe yi'u ko woni e waɗde kon. Sabu ɗum no tawaa e seedeeji lannugol alsilaamaaku e nder Fuuta Jaloo on. Almaami Umaru naɓi koni Ngaabu. Ɓe nanngoyi Jankewaali Turuban. Ka artugol ɓe faati Dommbiyaaji Gaawal. ko ɗon ɓe gabrinaa. Ka Soriya, Almaami Ibraahiima Doŋol Feela, mo Almaami Abdul Qaadiru, mo Almaami Sori mawɗo, lontii Almaami Umaru. Ka Alfaaya, hawri Almaami Aamadu Daara, mo Almaami Baakar, mo Almaami Abdullaahi Ba Demba, mo Karamoko Alfaa, lontike e 1881. Ɗum hawri duuɓi 107. Ko e laamu on leydi Keebu ndin lanndii hettugol hoore mum, sortoo e ley laamu Timbi Madiina. Ɗum hawri ko e laamu Alfaa Saalihu Galan. Hari ɓen no faalaa jonnitude laamu ngun yillaaɓe Malal Kondo ɓen. Ɓayti tawi ɓe Mawba Asana ɓen laamike duuɓi 13 jokkondirɗi. Alfaa Wuuri Jallo, lanɗo wonnooɗo Mawba Asana on, okkitoyi Timbi Tunni. Ceerno Ma'aaju Tokooso taarani mo Timbi Tunni. Ɗum satti fota ɓe jamaa Madiina on. Ɓe Madiina ɓen faalaa yanoyde e maɓɓe Timbi Tunni. Kono tawi Alfaa Saalihu Galan ko lanɗo jon faamu. Ɓe inni, si ɓe nanngondirii Timbi Tunni, Labe e Timbo faaboyto ɓe ka hare. Ɗum haray ko timbiiji ɗin ɗiɗi boyraa, yo ɓe nattu. Ɓe naɓani lanɗo Madiina on. Alfaa Saalihu Galan acciti mo. Aynooɓe na'i Timbi Tunni e remooɓe Safaa Timbi Madiina haɓidi kadi Bankin takko Safaa. Ɓe Timbi Tunni ɓen sahindini Moodi Lamin Safaa. Bimbi nden ñande, ɓe Madiina ɓen kadi sahindini Moodi Saajo Maara mo diiwal Timbi Tunni. Diiwe ɗen ɗiɗi hawroyi Keebu ka innetee Balaya e 1883. Ɗum woni duuɓi 105 hikka. Ɓe Madiina ɓen sahindini Ceerno Ma'aaju Tokooso, lanɗo Timbi Tunni on. Fii yottanagol Ceerno Ma'aaju, siɓɓe makko ɓen sunnoyi ndenndaa e hoore weendu e misillaaji buy, ɓe sunni cuuɗi ɗin e jaami'uuje ɗen. Ɓe wari yimɓe buy, wonno jonte ɗuuɗuɗe juma juulaaka e nder Keebu. Alfaa Dulla Boobo, Malal Kondo, ɓen Alfaa Ibraahiima Koolaa sahindinaa. Alfaa Ibraahiima hawri no wondi e bila mu'un. Kamɓe kadi ɓe barmi ka junngo. Almaami Ahamadu nodditi tribunal Fuuta ngal Timbi Tunni. Ɓen fottani wonde ko Timbi Madiina tooñaa, ɓayti ko ɗon laaminoo Keebu. Kono le, ɓe acci Alfaa Wuuri Jallo ka hoore Keebu. Ittude ɗon, tawi Keebu hetti indépendance mum on. Kono le, tawi jamaa Keebu on feri, tawi ɓe eggi, ɓe yaadi e gureele maɓɓe ɗen. Ko ɓen woni jon gureele mawɗe wonɗe jinndude haa fewndo hannde, wano leydi Dobirika e Bofa e Boke e Gaawal e Kunndaara e Gine Bisaawu, Kaasamaasi e Saralon. Hiɓe innee ton Fulɓe Boowe, maa Keebuuɓe, maa Kinsiiɓe. Almaami Ahamadu Daara ka Alfaaya e Almaami Ibraahiima Doŋol Feelaa ka Soriya naɓidi haa Almaami Doŋol Feelaa faatii e 1889, woni duuɓi 99. Lontagol ɓe satti fota ka Soriya, tawi ko geɗal ɓe Almaami Umaru ɓen lontotoo. Moodi Mammadu Paate mo Almaami Umaru e Abdullaahi Ɗookiire mo maɓɓe hawri ko yumma gooto. Buubakar Biro ko mo neene feere, tawi yumma on ɗon ko taaraajo inneteeɗo Jaariiru. No Fuuta surrirnoo Almaami Doŋol Feelaa, lamɓe diiwe ɗen e mawɓe Timbo ɓen tummbindiri geɗal ɓe Almaami Umaru ɓen. Ɓe inni yo ɓe fottu, ɓe suɓoo goɗɗo e maɓɓe ko lontoo. Ɓe anndintii ɓe non wonde Moodi Mammadu Paate ko kañum woni mawɗo on. Ɓayti tawi kamɓe ko on ɓurani ɓe. Ɓayti si ko on laami, ko ko ɓe faalaa ɓe huuwata e nder Fuuta. Buubakar Biro anndini ɓe le wonde kanko doo himo faalaa laamu ngu. Ɓe torii mo yo accan kotoo makko, kanko wona miñiraawo Almaami on. O jaabii wonde kanko accantaa hay gooto laamu, kanko e kotoo makko hiɓe fota e laamu ngun, ko ndondi mawɓe maɓɓe, ko sahindinɗoya o laamotoo. Tawi non Fuuta fow no anndi Buubakar Biro. Himo woowi yaadude e baaba en makko ka jihaadi. Tawi ko aaden ŋanaa mo jaɓataa yawre. Himo nanndi e ngayuuri ka tagudi e ka ƴaanugol. Si o waɗiino hito, Ay nay kanji unsi. Tawi kadi himo wondile e sukaaɓe Fuuta ɓen fow. Lamɓe diiwe ɗen e mawɓe Timbo ɓen haldi yo suuɗu Moodi Mammadu Paate, ɓe naɓa mo Timbo, ɓe naɓa mo Fugumba, ɓe taaranoya mo. Woɓɓe suuɗitii, anndinoyi Buubakar Biro Jamfa kan. O mooɓi konu makko ngun, o jokkiti ɓe. O aditoyi ɓe Ɓuriya. No ɓe Ɓuriya ɓen yiirunoo mo, ɓe anndi ko o faalaa kon. Ɓe inni mo wonde koto makko feƴƴii Fugumba. Buubakar Biro e konu mum yawtiri e hawjere, ɓe yaari Fugumba. Ɓe fottoyi Alfa Ibraahiima, lanɗo Fugumba, hakkunde Ɓuriya e Poore Daaka. Tawi hiɓe nootaade noddaandu mawɓe ɓen ɗum Ɓuriya. Buubakar Biro lanndii Alfa Ibraahiima, lanɗo Fugumba, ko honto ɓe yaata. Fodde ko hulɓinii, ko ñirɓinii, lanɗo Fugumba on inni ko jaɓɓagol mo ɓe seenotoo. O inni yo ɓe yiltodu kisan, ɓe taaranoya mo. Ɓe waɗi ɗulle, ɓe yiltodi. Bimbi law Buubakar Biro taaranaa Fugumba. Luttitudunooɓe e Moodi Mammadu Paate ɓen Ɓuriya taarani on kadi. Ɓe inni mo Alfa Mammadu Paate. Ko e on saa'i tun Fuuta heɓi almaamiiɓe tato. Ɗiɗo ka Soriya, Almaami Buubakar Biro e Alfa Mammadu Paate. Gooto ka Alfaya, Alfa Aamadu Daara. Alfa Mammadu Paate arti tinna Timbo. Kanko e konu makko, ɓe sakkitoyi Almaami Buubakar Biro, pitahoy Tabalde, ka naatugol Timbo. Alfa Mammadu Paate suuɗii e ley jimbe. Buubakar Biro jokkiti mo. Yi'i ka Alfa Mammadu Paate suuɗii. On fokkiti dogugol. Almaami on felli mo. Konu mum ngon soppiti mo. Almaami on toolii fesi. Almaami Buubakar Biro wonti Timbo. Fuuta fow huli, rewi ɓe. Kono neeɓaali, tawi Fuuta waɗii janfa ko anndiraa kon. Ɓe haldidoyi Fugumba, yo ɓe ndaaru no ɓe sahindinira Almaami Buubakar Biro, ɓe lontinira mo Moodi Abdullaahi, yumma gooto Alfa Mammadu Paate on. Ɓe fewjani Almaami Buubakar Biro yo yaha Muusaa Moolo, lanɗo Firdu on, Kaasamaasi. Ɓayti Almaami on fokkitii, ɓe taarani Moodi Abdullaahi Fugumba, ɓe jokkiti Almaami on. Ɓe hewtitoyi ɓe Bantiŋel, ɓe haɓidi e makko hare mawnde. Timme Leero gaɗa Geetoya, ñande 13 décembre 1895. Ɗum woni duuɓi 93 hikka. Barki Alla e mawɓe Bantiŋel ɓen, Almaami on laawori Kormo. Ɓe rewi ka diiwal Timbi, ɓe seeni Keebu. Fuuta fow sikki Almaami on luttii ka konu. Kono neeɓaali, konu Keebu e koneeli Timbi artiri Almaami on Timbo. Ɓe tawi Fuuta fow no sakkodi ɓe e aalaaji muɗum Betel Jiga, ñande 2 février 1896, woni duuɓi 92. Hare mawnde waɗi Petel Jiga. Almaami on fooli, ɓe naati Timbo. Lamɓe buy dogidi, artidi e Alfa Yaayaa mo Labe. Moodi Abdullaahi dogi, o suuɗii, o henndoyaa ñande 8 février, o sahindinaa ñande 14 mars 1896. Fuuta fow huli, rewi Almaami on ka Kene. Kono tawi Buubakar Biro wonti Timbo. Fuuta fow huli, rewi ɓe. Kono neeɓaali, tawi Fuuta waɗii janfa ko anndiraa kon. Ɓe haldidoyi Fugumba, yo ɓe ndaaru no ɓe sahindinira Almaami Buubakar Biro, ɓe lontinira mo Moodi Abdullaahi, yumma gooto Alfa Mammadu Paate on. Ɓe fewjani Almaami Buubakar Biro yo yaha Muusaa Moolo, lanɗo Firdu on, Kaasamaasi. Ɓayti Almaami on fokkitii, ɓe taarani Moodi Abdullaahi Fugumba, ɓe jokkiti Almaami on. Ɓe hewtitoyi ɓe Bantiŋel, ɓe haɓidi e makko hare mawnde. Timme Leero gaɗa Geetoya, ñande 13 décembre 1895, Ɗum woni duuɓi 93 hikka. Barki Allah e mawɓe Bantiŋel ɓen, almaami on laawori Kormo. Ɓe rewi ka diiwal Timbi, ɓe seeni Keebu. Fuuta fow sikki almaami on luttii ka konu. Kono neeɓaali, konu Keebu e koneeli Timbi artiri almaami on Timbo. Ɓe tawi Fuuta fow no sakkodi ɓe e aalaaji muɗum Ɓetel Jiga, ñande 2 février 1896, woni duuɓi 92. Hare mawnde waɗi Ɓetel Jiga, almaami on fooli, ɓe naati Timbo. Lamɓe buy dogidi, artidi e Alfa Yaayaa mo Labe. Moodi Abdullaahi dogi, o suuɗii, o henndoyaa ñande 8 février, o sahindinaa ñande 14 mars 1896. Fuuta fow huli, rewi almaami on ka Kene. Kono tawi jamfano ka ley. Hawri on tuma, Porto heewi takko Fuuta. Tawi Faransiiɓe ɓe naati Senegal e Sudan e hirnaange Fuuta. Tawi fewndo ɗon hiɓe gerdude e almaami Saamoodu funnaange. Tawi Porto Keesi arii Gine Bisaawo. Engele arii Gambi e Saralon. Tawi kadi Faransiiɓe ɗiɗo, Bayol e Nuwaro, arii Timbo e 1881, siiñidi e almaamiiɓe Fuuta ɓen naɓidal e hoore teddungal. Kono tawi Faransi hunnaali ahadi ndin. Fewndo on saa'i ɗon non, ko portoojo inneteeɗo Commandant Beckman wonnoo e waɗude naafigiyaagal hakkunde Fuuta e Dobirika e Konakiri. Tawi himo jinndira ɗon wa tontoowo gaara. O waddindiri almaami on e hooreeɓe Fuuta ɓen fow. O arti Fuuta. O wi'i ko yo kanko e almaami on ɓe siiñu kaydi naɓidal, hara laamotooɗo Fuuta wo ko yo rew e ley koyɗe Faransi. Kono o anndaa almaami Buubakar Biro, on wonaa kin fembiraa. Ɓe salii. Ɓayti o finnii, ɓe winndi ka ley kaydi makko, "Alhamdulillahi, Allahu akbar." Fii yo sikku ko signature. Porto on sikki, ɓe siiñi, o weltii. O holliti aduna Allah on fow wonde almaami Fuuta on yetti. Kono wonanno mo ŋalaw ñande o firananoo ko almaami on winndi kon. On tuma non o hanɗi, o lanndii yo Faransi newnan mo o naatira Fuuta doole. Gouverneur général on Saint-Louis newnani mo. Hawri Moodi Sori Yilili waynike Alfa Yaya Labe e Alfa Ibrahima Fugumba, himo yaade Sigiri, o addoya Porto ko faabooɓe. Tawi Moodi Umaru Baɗemba kadi ka Alfa Ya imminii ɓiɗɗo mu'un yo yahu toroo commandant Beckman yo ar lammina mo lonto almaami Ahmadu Daara, ɓay tawi ɓen feƴƴinii ka Alfa Ya. O wattay Fuuta e juuɗe makko. Commandant Beckman e soldaaɓe muuɗum naati Timbo ñande 3 novembre 1896. Moodi Sori Yilili, kañum kardi ardi e lieutenant Spies. Hawri on tuma, almaami Buubakar no bambeto Maasi. Woɓɓe ɓen inni, woɓɓe wi'i hari hiɓe ndiire Maasi. Ko ɗon ɓe hendi nelal yumma maɓɓe wonde Porto naati Timbo. Ka artugol Timbo, almaami Buubakar Biro fotti e l'armée capitaine Miller, Poore Daaka, ñande 14 novembre 1896, ka laaɓal gite. Tawi ko woni yeeso portooɓe ɓen ko Moodi Sori Yilili e Umaru Baademba. Ko law Moodi Sori mo almaami e kele mansaaɓe buy Fuuta lutti ka hare Poore Daaka. Ɗum woni duuɓi 92. Ɓayti almaami on yi'i konu mu'un ngun no futtira wa kura ɓende, ɓe sortii, ɓe yuwi soɓore, mori keɓe puccu maɓɓe ngun. Ɓe sutii koneeli annasaara en. Ɓayti Moodi Sori Yilili yi'i hiɓe ara e maɓɓe, o inni porton e hino mo, o muncitay en jooni. Ko innetee almaami Buubakar Biro. Porto on jali, inni hitaa hulu, rewan kun. Ɓayti almaami on tawi waawanaa huunde, annasaaraaɓe ɓen e konu muuɗum ngun, ɓe fokkiti ɗaɓɓoygol faabo takko ŋaalibaamu maɓɓe. Balɗe nay jemma e ñalorma, ɓe nafaaki, ɓe huylaaki. Portooɓe ɓen jokkiti ɓe, hewtitoyii ɓe ka wi'etee Bootoore, ñande 18 novembre 1896. Tawi ko inneteeɗo Saadu Bilima Kante suuɗi ɓe haa ɗaɓɓana ɓe ko ɓe wattira wonkii. Ɓe sahindini almaami on. Ñande 20 novembre 1896, ɓe tetti sala almaami Bubakar Biro on, ɓe naɓani commandant Beckman. Ko nii lannitori almaami sakkitiiɗo on, kañum e alsilaamaaku Fuuta Jaloo. Ñande 6 février 1897, woni duuɓi 91 hikka, lamɓe Fuuta e mawɓe Fuuta fottoyi Timbo, kamɓe e gouverneur général Chaudié mo France imminnoo on. Ɓe hiwrii mo laawol, ɓe tumbi, ɓe ommi Fuuta, ɓe watti e juuɗe Porto. Commandant Porto jooɗii Timbo. Porto waɗi almaamaaku Fuuta innde e ɓaawo doole e alhaqiiqa. Ɓe bonniti kala ko mawɓe meɗen ɓen waɗunoo kon. Ɓe waɗi ko lontoo Fuuta ka janfagol. Almaami Umaru Baɗemba taaranaaka Alfaaya. Neeɓaali kadi tawi Almaami Sori Yilili toɗɗaama ka Soriya. Hawri ɓen ɗiɗo ko Portooɓe ɓen toɗɗii ɗum. Almaami Sori Yilili woni beru hitaande. Miñiraawo Almaami Bookar Biro inneteeɗo Iliyaasu sahindini mo. Portooɓe ɓen folli kañum Almaami Umaru Baɗemba, ɓayti ɓe tawi kamɓe e makko hinaa ɓe laawol. On ɗon nawyi e hersa ko yi'aynoo Portooɓe ɓen no bonnita ko mawɓe maɓɓe ɓen yarnirnoo ƴiiƴam muuɗum. Alfa Ibrahima Fugumba kan, Portooɓe ɓen ñaawi ɗum, ɓe felli ɓe e 1900. Ɗum woni duuɓi 88 hikka. Alfa Yaya mo Labe, ɓe nangi ɗum e 1905, kamɓe e Moodi Aaqibu mo maɓɓe. Ɓen luttoyi Port Étienne e 1912. Ɗum woni duuɓi 76 hikka. Porto anndini ɓen ɗon fow wonde kamɓe ɓe mbaraa njaatigi, kono ko haaju maɓɓe ɓe jokki. Porto jooɗori Fuuta doole e njaggu. Ɓe nangi, ɓe kasi kala taalibaaɓe ɓe yettaano ɓen. Wano Ceerno Ibraahiima Waliyu Ndaama nanngaa e 1901, ɓen feƴƴini Gabon e 1902, woni duuɓi 86. Wano Gomba, ɓe sunni jaami'u e 1911, woni duuɓi 77. Ceerno Aliyu Waliyu Gomba faatiri duuɓi 82 ka kaso Footoba. Nde nden, o addoyi baaba en makko Maama Boori, o halfini ɓe. Maama Boori waɗi duɗal mawngal Sere Bure takko Laaɓa. Maama Boori faati, tawi geɗal mu'un on Maama Maaliki no yahi jihaadi. Hiɓe gabrinaa ka hirnaange berɗe pitaaji Sere Bure. Gabru on no yaha ɗon juuragol. Zurriya Maama Maaliki on no woniri dankitagol qabru maamaajo maɓɓe on. Yo Allaahu bajjo on okku ɓe kutu. Aamiina. Baami Kure Dembeleyaaɓe kadi tawi no mari karamokoojo mawɗo, innaaɗo Karamoko Mammadu Duta, jammanooɗo Karamoko Dembele. Ko on e Karamoko Usmaan Samba Wuuri e Karamoko Buubakar Ngandiri artiroynoo Baayero Jaaloyanke. Tawi on no yahi janngugol Fuuta Tooro. Karamoko Dembele rondi ittude Fuuta Tooro tuufere yarniraande nafi kaamilu on fow winndaa, tuufere waɗaande ka fonndooji jaami'u misiide Madiina. Ado ɗum, hari jaami'u on ko woodi ko runnde ley. Fewndo Maama Maaliki en arata Timbi, hari ko keefeero inneteeɗo Jibeeri laamii leydi ndin. Ko Baami Kure Raŋaaɓe o hoɗunoo. Diiwal makko ngal hari ko hakkunde fetere Forgo takko Kindiya e Ñiire Daali takko Termete. Tawi himo senndi diiwal ngal teekunji tati. Teekun arano on no laamoraa Tayre Raŋaaɓe ka doŋol Tuuma. Teekun dimmo on no laamoraa Poopodara Labe. Teekun hakkundeejo on no nootora Baami Kure Raŋaaɓe. Tawi Jibeeri no iwde hirde Ndiŋel Kuru, si o tawi Maama Maaliki no sakkii mo hoore sonke. O fiɗi mo ndagawal ka ɓernde, O sahindini mo. Jibeeri no ubbaa Sambiya. Iwdi Maama Maaliki ndin ka Fuuta Gaaɗe ko Gonngoore Timbo, kuuru Jaaloyaaɓe. Ko leñol Timbooɓe. Siɓɓe maɓɓe ɓen, Timbooɓe ɓen, no hoɗi Bombi Buru, e Falo Boowe, e Tunturun, e Basara, e Bambaya Kubiya, e Gonngoore, Ɓuriya, Kuuru Jaaloyaaɓe, Kanka Labe, Seefuure, e Fulaso Puncun Labe. Ɓayti maamaaɓe maɓɓe ɓen iwi Gonngoore. Hari ko keefeero inneteeɗo Jibeeri laamii leydi ndin. Ko Baami Kure Raŋaaɓe o hoɗunoo. Diiwal makko ngal hari ko hakkunde fetere Forgo takko Kindiya e Ñiire Daali takko Termese. Tawi himo sendi diiwal ngal teekunji tati. Teekun arano on no laamoraa Tayre Raŋaaɓe ka doŋol Tuuma. Teekun dimmo on no laamoraa Poopodara Labe. Teekun hakkundeejo on no nootora Baami Kure Raŋaaɓe. Tawi Jibeeri no iwde hirde ndiŋel kuru, si o tawi Maama Maaliki no sakkii mo hoore sonke. O fiɗi mo ndagawal ka ɓernde, o sahindini mo. Jibeeri no ubbaa Sambiya. Iwdi Maama Maaliki ndin ka Fuuta Gaaɗe ko Gonngoore Timbo, kuuru Jaaloyaaɓe. Ko leñol Timbooɓe. Siɓɓe maɓɓe ɓen, Timbooɓe ɓen, no hoɗi Bombi Buru, e Falo Boowe, e Tunturun, e Basara, e Bambaya Kubiya, e Gonngoore, Ɓuriya, Kuuru Jaaloyaaɓe, Kanka Labe, Seefuure, e Fulaso Puncun Labe. Ɓayti maamaaɓe maɓɓe ɓen iwi Gonngoore, ɓe rewi Kollaade, ɓe acci baaba gootooɓe maɓɓe ɓen Kanka Labe e ka misiide Seefuure. Kamɓe ɓe ari Timbi Tunni, ko ka binde juulirde ɗon ɗen ɓe hoɗunoo. Hino zurriya Maama Maaliki on. Ado Maama Maaliki sahindinde Jibeeri, hari o ƴettii jiwo makko, innaaɗo Penda, ndaarugol si Jibeeri silmay hara ɓe haɓaali. Ko on Penda innaa neene mawɗo mo Maama Maaliki. Ko on jibinani Maama Maaliki suuduɓe Penda Ɓooyi ɓen Madiina. Wano Samba Moodu e Maamuudu, maamaaɓe ɓe Penda Ɓooyi ɓen Moro. Wano Ibraahiima Baadi ko maamaajo ɓe Penda Ɓooyi ɓen Sambiya. Mammadu Sire maamaajo ɓe Penda Ɓooyi misiiɓe Madiina, e Ndennda, e Ngañakali, e Daara, Banngiñi, Sooƴoore, Firiya. Wano Saalihu Mbarin, maamaajo ɓe Penda Ɓooyi ɓen Safa. Suddiiɗo Maama Maaliki ɗimmo, inneteeɗo Aysatu Luba mo Doŋol Jawɓe, jibinani Maama Maaliki Alfaa Jaawo Mawɗo, e Baayero Jaaloyanke, e Sayku Umaru mo Ñaali, e Maama Iisaa Toola e Abdullaahi Safe. Ko Alfaa Jaawo Mawɗo adii wonde lanɗo diiwal Madiina ngal. Ko zurriya makko on innaaɓe Alfaa Jaawo Madiina. O jibini Maama Muusaa, e Alfaa Ibraahiima Reedu Fello, e Alfaa Isaaqa Galan, e Alfaa Yaaguba Palle, e Baayero mo Alfaa. Maama Muusaa, afo Alfaa Jaawo on sinci misiide Madiina tokosere nden. Geɗalɓe makko ɓen senditii e dambuɗe tati, ɓe Deemu, ɓe Jiba, e ɓe Sewo. Hiɓe hoɗi Tokosere, e Kurumangi, e Gonngoore, e Weendu, e Saleya, e Binde Sinka, e Cimmeeje, e Njaarenji, Sooƴo e Garaare Telimile, Banngiñi Sooƴoore, Madiina, Yata Linkin, Madiina Tokosere, Firiya, e Labaya. Umaru Fuutiyu, beru lebbi 13 Madiina Tokosere. Alfaa Ibraahiima Reedu Fello e Alfaa Isaaqa Galan woni maamaaɓe ɓe Soriya Timbi Madiina ɓen. Alfaa Yaaguba Palle mo Alfaa Jaawo Mawɗo, ko zurriya mum on ɓuri laamaade diiwal Madiina ngal. Hiɓe hoɗi Palle, Gaɗa Laafu, Misiide Madiina, Caapata, Doŋii Dampo, Doŋol Telimile e Santu. Baayero mo Alfaa, zurriya mum on no hoɗi Fello Laafu, e Dampo, e Teli Boofi, e Cale Kinde Telimile. Baayero Jaaloyanke mo Maama Maaliki lontii Alfaa Jaawo Mawɗo kotoo muuɗum ka hoore diiwal. Ko e laamu makko misiide Madiina nden artiraa ka nde woni ɗoo, a jaami'u on darnaa ka woni fewndo hannde ɗoo. Zurriya Baayero on hoɗi ka hirnaange diiwal, ton innaa Baayero Yaa. Ɓe Bappaate Saalihu mo Galu ɓen hoɗi Dumba, Baami Kure, Yorgo e Foye Timmewel. Ɓe Maama Muusaa mo Naasuma e Umaru ɓen, ɓen hoɗi Kuru Reedu Seere. Ɓe Bappa Alasana ɓen hoɗi Laggorɗe e ka misiide Ninge Lande. Ɓe Baadikko Jogo ɓen hoɗi Doŋi Baadikko e Ñinkan. Ɓe Umaru mo Hawa ɓen hoɗi Buruure, ko ɓen woni mawɓe ɓen ka ɓe Baayero. Ɓe Muusa Kila ɓen hoɗi Fello Bane. Ɓe Usu Boofo ɓen no Foye Buruwal. Ɓe Saadu mo Tenen no Hayngel Tuutare. Ɓe Dura mo Feere no Soogiyaaɓe. Ɓe Aamadu mo Feere no Tiiri. Ɓe Bappa Mustafa ɓen no Jige Heeriko. Sayku Umaru mo Maama Maaliki hoɗi Ñaali. Sayku Aamadu haɓɓere mo makko inni faalaaka laamu. Kanko o jannay o julna. Ko ɓen woni dewol saykuuɓe ɓen Zaawiya e Karamoko Ndaana. Maama Iisaa Toola mo Maama Maaliki kañum hoɗi Debeya. Maama Alhabiibu mo Maama Boori woni maamaajo ɓe Samba Wuuri e Timmbooɓe ɓe Hoore Kolin ɓen. Ɓe Samba Wuuri ɓen woni ɓe dambuɗe tati. Ɓe Maama Usmaan ɓen hoɗi Laafu e Kumbiya Ninge Lande. Ɓe Maama Ibrahima ɓen hoɗi ka misiide Jungo nde ka Fulasooji Takko ɗon. Ɓe Maama Jambuubu ɓen hoɗi Cukku e ka misiide Madiina. Timmbooɓe Hoore Tolin ɓen no hoɗi Ndolo Gawi e Caangel Timmbooɓe. Zurriya Maama Yero Kaba mo Maama Boori, on no hoɗi Ninge Lande Centre, e Aafiya Yorgo, Ñinkan, Lengewi, gaɗa Kaakirima e misillaaji buy ka Termire. Siɓɓe Timmbooɓe ɓen kadi iwi Sumbalako Mawnde, takko Timmbo, ka innetee Parawol Pucci. Ko wonnoo maama mawɗo maɓɓe on, ko Maama Lamin mo Maama Aamoro. Maama Lamin jibini Karamoko Buubakar Nganndiri. On woni taalibaajo daɗuɗo. Ko geɗalɓe on ɓen woni maamaaɓe cuuɗi ɗin jowi ka Dawdayaaɓe misiide Madiina. Ɓe Maama Huudi, e ɓe Maama Khazzaliyu, ɓe Maama Lamin, ɓe Maama Talhatu, e ɓe Maama Haamidu Banal. Maamaajo feroɓe Timbi Madiina ɓen ko Konko Bala Keebaali ɓe iwi, ɓe innee Ceerno Hasana Sow, taalibaajo daɗuɗo, e zurriya makko on yalti taalibaaɓe kelɗuɓe, wano Karamoko Pereejo e Ba Samba Ismaa'iila. Dawdayaaɓe ɓen e feroɓe Madiina ɓen, yumma muuɗum ko Aysatu Ndege mo Alfaa Jaawo Mawɗo e Maryama Hoore Laaɓa. Hino lamɓe diiwal Timbi Madiina ngal ka alkilaamaaku. Ko Alfaa Jaawo Mawɗo e Baayero Jaalo Yanke, e Alfaa Ibraahiima Reedu Fello, e Alfaa Yaaquuba Palle, e Alfaa Issaaka Galan, e Alfaa Aamadu Ceerno Jammano e Ba Mawɗo Ceerno, e Alfaa Mammadu Juhe, e Alfaa Jaawo Tokooso, e Alfaa Saalihu Galan, e Alfaa Aamadu Julde Mawɗo, e Alfaa Issaaka Caapata, e Alfaa Umaru Caapata, e Alfaa Abdullaahi Caapata. Ko ɓee ɗoo ɗen portooɓe ɓen tawnoo no laamii, ɓe folli ɓe e 1906, ɓe lontiniri ɓe Alfaa Saalihu Bari, seeriyankeeɓe ɓe Fugumba, fottanaaɓe ko feewɓe jon dewal. Miɗo holla ɗoo kadi seeɗa fii ko mi yi'i e binndi taalibaajo mo winndaa innde mu'un. Miɗo jogii non binndi ɗin, miɗo tanƴinii kadi wonde buy no jogii. On taalibaajo no wallifii fii fergu Fuuta Jaloo. Himo inni wo satteende waɗoyay Fuuta Jaloo, haalde Fuuta egga. Wo non eggoyayɓe ɓen yaadoytaa e mawɓe, e sukaaɓe, e na'i maa dammi. Wo haray fuu maayii. Himo inni wo Kaaliduyaaɓe ɓen e Seydiyaaɓe ɓen ko Ngaabu sakkitorta. Wo Jaaloyaaɓe ɓen e Surgayaaɓe ɓen ko Aynde Ballaa luttirta. O inni kadi Teliko e dow maaje e Jamburiya e leyɗe hirnaange ɗen fow ko takko feere Tanngan wattinta. Wo alaama non ɗum ɗon, wo seedee non ɗum ɗon waɗay, ko nde dumbuuru teene ndun ɓeeɓi yoori ken. E mawnugol dundukehi kin teriyaa, e nde teli kin teliwel yani majji mes, e nde kaaƴe ɗen buruwal tappe majji lutti, e nde dontoori Jibriilu e tankowal Nulaaɗo yalti ka ɓunndu kasa. Hollaali non nde ɗum kadi waɗata. Ko ko mi holli waɗay maa waɗataa, ko Allaahu Lanɗo on tun anndi. Ko mi holliri on, ko yo en fow en maandito. Kono non ko waɗata wo, yo Allaahu bajjo on suɓano en ko ɓurata.